نواد سجادو دروه سيدي أحمد نلال صلى الله عليه وسلم قافلة لك عصى أن يبأهك ربك مقاما محمودا وقل ربي أدخلني مدخل الصدق وأخرجني مخرج الصدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا والكل يأمل على ساكنته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا أحسن الله عاقبتنا وعاقبتكم وأعداءنا وأعداءكم ما يكفينا ويكفيكم ألام الله انتفاعنا وانتفاعكم ويغفر الله لنا ولكم جميعا. bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe caggal yettude Allah e julde aniɓe sallllahu alayhi wa sallam e ñagare nde Allah subhanahu wa taala waɗata weɗe muɗum e cheikhana Ahmad Tidiane radiallahu anhu guren hen mayen hen en calni en juurima taw ko calminani l'islam ummide to ɓuuri woɗɗude e ɓerde men faade e moɗon ɗum woni assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu so tawi ko jomiraɗo subhanahu wa taala woni calmino min e mon fof won hen ko salminteɓe ɗeɗon baadi e ngoɗon toɓo ɓurko he meɗen hano hannit ni tagi min jimon Sharif Cheikh Oumar bisimilla ma ahlan wa sahlan wa marhaban ataytum buyutakum wal buyutakum
أتيتم دياركم دياركم فلم يبق إلا ما أخترتم خياركم أطال الله عمركم وبقاؤكم ويبقى حياتكم في مقامنا مع الصحة والعافية كل عام وأنتم بخير. caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alaihi wasallam biiden derden do hande ko darde ceerno meɗen ceerno Hamidou Diatty kanko wonannoɗo o wadda meɗen ɗeɗo golle min noon komi ɓi makko kadi komi almudo makko o woni ko toon to Nouakchott o wi omo salmini omo juuro dental ngal fof ɓiɗen ceerno Abou Tall ha yetti Sharif mo ganduɗa talngalade Allah sallllahu alayhi wa sallam ko khalifa meɗen e ceerno meɗen ceerno Ba toon to hoore poode mo ardi o en calmini en juurima ene wayno golle ɗe puɗɗama guila subaka ko hen gonɗen ko welanma tan caggal nane nde ceerno en gari ɓe jamiri jen uddit jangguɗen tamil alqouranil karim caggal ɗum ɗon e mbaɗi am hayi woni ya latifu e ujunnaje 16,650 caggal ɗum ɗon e mbaɗi hasbunallah wa ni'mal wakil laabi 1,450 en mbaɗi ya salamu laabi 350 caggal ɗum en mbaɗi allahumma salli ha jooɗi laabi 12 e jawharatul kamal laabi ganduɗa tati pour heƴƴi haade alhaali o minen fof min ɓamɗi daade min jettino min timmin ɗum golle ɗe noon Sharif ko an fadano en gari hen ha ɗo ɗum panno ha gara so tawi a yamiri o oɗon saaha duwe ewa no mbiruɗa fof ewa ko caggal ma caggal kalmelaɗo sallah sallam woni komin goni ene wayi inchallahu taala hitama ko miskun o fi zalika falyatanafasu mutanafisun bisimilla moɗon ɓinguel meɗen ɓi sohna Fatimata Coulibaly kañum uddita alhaali o alqouranil karim so tawi o gasni seeɗen men ɓe ceerno Oumar Sane en ceerno ganduɗa Mouhamadou Habibou Agne en kamɓe goni immeɓe Dalifort mbiye gaddimo Kouraychan kamɓe goni jaharguel meɗen ɗo min tottuɓe konngol ɓe kaala caggal ɗum rewɓe ɓe ma waɗe mabɓe kalɗo konngol walla jangga ganduɗa holla ceerno Abou Tall ko janggitinoɓe ko wonde ɓe mbawi eyi woɓɓe ɗiggini ɓe mbawi goto mabɓe hene wawi lomtade ɗiɗɗe foof caggal ɗum ɗon noon wode andi kala ko wawi heɓide hen e oɗon saaha keñen hen so tawi Allah subhanahu wa taala ñaawi kadi men dairaji min limto dairaji garɗiɗi inchallahu taala min jettu kadi eywa ene wayno sarifna subaha ene wayno maire o ari ɗoni caggal maɗa o yettini sannama makko o weltima kadi o jurima o juurima eywa koni golle ɗe jarno ha yettiɗo Sharif an fadano ene wayno han kadi wattama e juuɗe ma caggal nde jamirɗa golle gonne gaɗe yo mbaɗe inchallahu taala eɗen jogui kadi fiɗa mo poɗɗen wadde tawi ko ɗon jamiri fiɗa bo kadi inchallah ma waɗi so tawi jeeɗo o ñaawi من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين قالت إحداهما يا أبت استاجر إن خير من استاجرت القوي الأمين قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين ألا أن تأجرني 8 حجج فإن أتممت 10 فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين
قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل صدق الله العظيم. en ballodirat tan ƴeewen duwotoɗo duwono en so tawi en gasni kala ko fawi hen e on saaha fawo hen banggue duwa o Tijjane Ba ceerno Tijjane Ba nan ɗo to temo o duwo ono yinno duwo kanko hewno kadi duwade omo hewno lomtindemo o duwo omo jogui gantu noon o artiri duwa o e ceerno Aboubacry Tall kala mo toɗɗi on o toɗɗi kanko Sharif o wi ko ni ɓe gowno waɗirde so tawi en ji ceerno Muntaka Ba haali kanko ko ɗemgal Sharif kanko ceerno Muntaka kanko jogui dayiraji Sharif ɗi pop gonɗi ɗo ɗi e caggal leydi pop kanko jogui ɗum kanko ceerno Muntaka hande haaju makko pop ko yo woppu ɓe garda ɗo ko adi fof jaɓɓade ceerno Abou Tall e bismade ceerno Abou Tall e wondikinade ɗum alhaali gonaɗo o e gollodirde e makko golle gonaɗe ɗe ko ɗum woni ɓe ngari kanko hankadi damal ngal uddito mbawen wallodirde diine meɗen tijjaniya meɗen ɗum woni garal hande ngal ɗum waɗi o addi ceerno Muntaka Ba laabi ɗiɗi waɗi o meeɗa arde ɗo kono hikka noon o wi hoto ya hay nokku ha ɗum ɗo yawta ha juli jokkiɗi pop jokko hen ɗum woni garal ceerno Muntaka ko miñum ceerno Bocar Alpha ko baɗum ceerno Ahmadou kadi nehimo gandiren noon fodɓe andodirde yo gandodir ko hono ni ko galle goto woni ɗo suudu wotudu woni ɗo konngol gotol woni ɗo neɗɗo goto woni ɗo an ceerno Abou Tall eɓe jettanma Allah no feewi sabu ko golle l'islam gonɗa e wadde ɗo o rontini mawɓe ɓe a rontiniɓe ɗum ɗo koye golle mabɓe mawɗe jeeya gon eɓene yeeso ma eɓen caggal ma eɓe tambima eɓe kuufma eɓe mbambuma eɓe pawma e nder hakkude kal koyɗe mabɓe o wi ko koyɗe yeeso so Allah jaɓi inchallah o wi ala koyɗe caggal ilal amam tan o wi kala mo jamirɗa yo duwa khatmu Qur'an o ko yamirore maɓɓe kadi ko enen fof yaadi hen bisimillah.